Ramadan, Ramadan, Shahru Ramadan Kareem. Lewru yurmende de Allah ro kiwindere mum. Ramadan Mubarak ne wadi mahot sawandane gantuji mum. Kareem. Ramadan, Ramadan, Shahru Ramadan Kareem. Lewru yurmende de Allah ro kiwindere mum. Ramadan Mubarak ne wadi mahot sawandane gantuji mum. Yo Allah yanyan gandal yo Allah ken ko jilorde na tuno yo Allah ustan men dido piriji yo Allah ustan men dido piriji kono yo Allah usu conni bur yo Allah usudum conni bur kilo ko temdere capande joni wonti temedde joyi yo Allah wattu dum capande jeegom yo Allah wattu sak maru ujunnaje nayi yo Allah wattu bidon diwlin temedde de capande joyi yo Allah wattu sak sukara temette ya Allah woni nyaagare da way wadde buri dum yo Allah danno men dido geeruji yo Allah wallu coupe du monde Sénégal de ko boya ilana kayni julde alhamdulillah be bari naflu net bida bi kom jidde naflu nani be ngayni naflu be ngayni naflu ka jidna na satay na dum duwa wiya amin sabu odo duwa ko non gandi tambiru duwa o piriji ko beyda ko su usta ko minute nat dum sa tay mi duwa wiya amin taw anin on adum dem sikanto ma arto Allah de andi kon peri nduro ndodi Allah wawa dum Allah ne wawa burdum kon bi men yawarade to koy e belaran naflinede kadi min dum non gallo namdal ni musim tawa gorko ma kelif ma gorko taw mbiraada respect tawa dum der suudu mbiya dum taw ada way naflinte yo tan taw ada way naflinte e lemi kam be jangam qur'an de kanmi tan koy Allah wel tokse sada hattan tan bi mi ngam wiran dum hayda sada hattan tan naflinaka mbedo way kay mbedo hattani mbedo way mbedo way kadi ko burdum kadi ada andi eyi mbedo ad andi kadi min mbedo an horna kadi ada andi min muslim an horna dum fogo junude ha sar way tan nafilam sa wa kadi biya mi wa mi yaham asalligini wala asalligini ngam saligimi pare asalligini eyi anni hetta funna ngolla hirna hetta galtan julini gejini sunna flano ga min yoga ko funna gara kesu est-ce qu'on a fori daga ases mi calcul mi wa ses dum wona fijirde sarwa tan nafna sawa kam biya wawa ngam mi wiyete min ko gorko ma kono min ko gorko ma pourquoi wiimi wa naflinde min ko kalif ma pourquoi wiimi min wa naflinde min an ka ya nandane bawlo ni bawlo watta min gonko miijaade sa watta calcul est ce que way trouble mathématique bi dum ko ala en calcul ko bingela woni première classe mumen min woni ba makko ko min wartani made so artino wallahi o yarani min ka farsere ngami dari woro min siftori min ko min afrunodo wallahi min afri somdu yurmende hewndu baraj korka ko farilema ne wadi mahota wondane gantuji mo naflu ganni yoda innamal a'malu binniyati ustabaka tuji bede baraji ma shahru Ramadan itande foko lewru gi jangon be tawsora ka dum hoto hat hore ma nyamda yarde tawa hora